jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ko ñallawma altini hawri ko sappo lewru novembre hitande ujunnaji ɗe nogas e joyyi habaruji moɗon e ndemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗi mawnude ko États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko toon to Washington hono kanko Donald Trump département makko de justice nene no wuluto caɗele ɓe jogui yimɓe hewɓe wonnoɓe toon ko ceeka walla ko démission walla ko caali liggade habaruji men ha hande toon to États-Unis tugnade kadi ko yalti toon to Washington kamɓe démocrate e kamɓe républicain ji ɓe mbawi jaɓɓodirde rendude pour ɓe daña kane wona 60 voix ɓe mbawa wodde nanodiral wawde wallude laamu ngu dañde budget ha ñande nogas e goho lewru janvier habaruji men international ma en puɗɗo toon to France ono kanko Nicolas Sarkozy goppitaɗo hande ɗum noon ko liberté makko sibabunde appel mo jogui onande ñawore makko habaruji men international cakkitirɗon ko toon to Afrique du Sud batu pongo wadde toon nogas e ɗiɗi ha nogas tati lewru novembre ɗum noon ko batu mbiyata G20 nono kamɓe Amérique ɓe garani ma en ƴeew ma en dutto ɗum ɗon ƴeewen holko woni sababu Donald Trump wi jahani e kadi holko kamɓe Afrique Sud koɓe jaabi ko ɗum woni titre men ɓurɗi mawnude o ɗo journal siftini ɗon tan hande ko altine hawri ko sappo lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi on ma en gartu joni joni janñino e ɗiɗo titre uji radio Diol Sare International dole lingu gondiya kono dole radio Diol Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Diol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Diol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Diol International wonande joguiɓe publicité jokkodir eya radio Diol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Diol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare on calminama lawol gongol bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare haɗade habaruji d' abord ko fate weeyo ko siftinɗen tan tugui jaam hanki ha fayi subaka ko neige wona ɗo e diwanuji gonɗi hakkude États-Unis ɗum noon kone jeeya hen Ohio en jeeya hen Indiana Kentucky donc température jaatan ɗo hande ko ɗo e Cincinnati gonɗen joni ko moyen 2 degré Celsius 11h minuit ma yetto e moins 3 degré walla hedde 7h subaka ma yetto ko moins 4 degré jangol ngol ma usto yedde beetawe hawnaki ma monto ya wonnato e positif donc ha 2 degré hedde midi janggo wonnato 2 degré ñalawmaji garoji ɗi hono talata ene wayno ko ɓuuri hewde ñalawma ha fay jamma wonata ko hakkude 0 degré e 4 degré Celsius ñande alhamis ñande alarba ma nangue yalto seeɗa ma ñallu e 12 degré ha jammaji ma ɓuur seeɗa alhamis ma woni 13 degré aljuma ma woni 15 degré donc samedi ma woni 19 degré hawnaki nden kadi ma nangue ɓeyde yaltude jangol kadi ma continue artude tugui tan samedi ha yettanima mercredi donc ma telloya wonto 12 degré yontere arore nde foof a yiyaka wonde ko neige ne jogoto tellade hen ɗum noon tugnade kadi service toppitiɗo fate météo mo gonɗo to yo hayo bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare habaruji meɗen États-Unis toon to Washington e tugnade kadi ko kanko gardiɗo sud représentant hono kanko Mike Johnson ɗum noon nde fottisi ande jeytap toon to CNN o haali o wonde ko ene wayno oɗo sahaji joni kanko jogaki anniye wallude surtout républicain ji kono sappo e tati kañumen koyemen nandiɓe démocrate en pour jabde artu sud représentant ji e surtout haalde ko fate en Obamacare ɗum noon surtout haalde gueɗe ɗe ganduɗa hen kene wawi wallude yimɓe joguiɓe oɗo assistance médical mo ganduɗa mbi tagu ummi ko Obamacare wawde ko beele oɗon assistance ne continue ɗum noon e wayno ko jeegita fof siftinima wonde ko oɗo assistance ɗum gasata ko mayiɗo hitande kanko Mike Johnson ene wayno o salima jabade cardinal
kono wi wonde ko Obamacare gilande sosa gile hitan ujunnaji ɗiɗi sappo kañum horum no sosirani ko hunde ɓeydunde en ko coggu mum ko hunde tinde ɗum noon gilande sosa hitan ujunnaji ɗiɗi sappo e wiide makko kadi kanko Mike Johnson wayni ko kamɓe démocrate en koɓe continue ɓe doganoɗo sa joni ko ɗum ɗo wona hunde wallode américain ɗum noon goɗɗon konngol kadi hono kanko Lindsey Graham sénateur jeeya toon to Caroline du Sud wayni o ƴefti toon konngol hande kadi toon to Sénat e ɗum noon kadi ko nde haalata ko fate en wiide wonde ko Obamacare ko mbiyata assistance médical moɓe jogui o oɗon assistance médical o meeɗani wonde hunde jarde o meeɗani wonde hunde mende wallude yimɓe ɓe ganduɗa en miskineɓe wonde ɗo États-Unis ɗum noon wiide makko kadi so tawi républicain jante makko e démocrate en poti jantude makko pour kamɓe koye mabɓe ɓe guitta ko fate oɗo assistance médical mo mbiyete Obamacare beele natta wodde ko wawi wonde fof ne wayni ko ɗum firti wonde ko kamɓe républicain e kamɓe démocrate en ha hande ɓe jaɓɓodirani ko fate uddidde gouvernement fédéral beele watta liggade ɗum noon siftinde noon ko hande woni ñalawma 45 mo ganduɗa kamɓe gouvernement fédéral eɓe guddidami mabɓe liggoto tan ko yimɓe seeɗa min mbiyata ko yimɓe necessaire siftinde noon toon to Sénat hono kamɓe démocrate en yonɓe mbawi kañumen koye dakkodirde e républicain ji pour dañande gouvernement fédéral kalis kene wawa continude liggade liggey muɗum ɗum noon ɓe kawri ɗum ko ñande dimanche ɓennuɗo ɗum noon e caggal nde ɗo ɗum fof ɗamminani jogori arde hono kamɓe kanko Janton ɗum gardiɗo Sénat wi wonde ko ene wayni ko so ɓe goosi ɗum ɗon ɓe jiiɗi ko toon to sud représentant ji kamɓe ɓe ɓeɗo no gañumen garta mbawa vodde ɗum noon e jabade ɗum ɗon kanko Mike Johnson o wi wonde ko yamiri représentant ji wonɓe vacance uji ha oɗo saha hande yo keño garta sibabu nde avion ngaji kewani no fewi artiroɓe yimɓe ɗum noon o wi wonde ko so tawi tan bill facture o votama toon to Sénat kanko mo hokku yamirore pour wonde kamɓe toon to sud représentant ji ɗum noon holde ɓe garata kamɓe ɓe vote pour mbawa continde ɗum ɗo noon ko nanodiral gongal hakkude kamɓe démocrate en surtout toon to suudu Sénat won nanodiral e hakkude mabɓe républicain ji bipartisan pour wawde hokkude gouvernement fédéral ken wona balɗe 40 kalis ken wawa continde liggey muɗum wawa uddide dame guddade guila ma won joni 40 ñalawma donc tumnade habaruji gomiriɗi toon e joni toon to Sénat ɓe voti oɗo affaire oɗon proposition ɗum noon vote o en mbimen ni ko 60 jaaɓi ɗum ɗon ɓenni contre 49 ɓeɗon 49 ɗon wono kanko gardiɗo démocrate en toon to Sénat on caksumo en wayno o jaako ɓeɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni ko pour dañde ken wona balɗe 40 kamɓe gouvernement fédéral beele mbawa uddide baafe mabɓe mbawa continue liggade ɗum noon siftinde on kadi ene wayno ko kamɓe démocrate e kamɓe républicain koɓe goyti hen oɗo saha joni ko yimɓe hewɓe nana ceeka walla nana jooɗi liggaki walla yimɓe hewɓe nana won hen liggotoɓeɓe ay goto men yoɓaka taw ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henno ko caɗele mawɗe e wiide mabɓe kadi kamɓe nandirɓe ɓeɗo foof républicain e démocrate en hawnaki so tawi baafe gouvernement fédéral watti liggade e kamɓe kadi sud représentant ji ɓe garti hawnaki won gueɗe kewɗe ɗe ɓe dakkodira oɗo saha joni ne wawi ma continue wawde haaldede toon to sud représentant ji hande tugnade kam to Washington hande ene wayno to banggue démocrate en sénateur uji jeetati ne wayno kañum ɓe liggudade républicain pour beela rokkude ko mbiya nanodire pour dokka gouvernement fédéral balɗe 40 pour beela kañumen koyene mbawa haaldede en jeeya hen donc ɗiɗo sénateur uji jeetati ko ɓeɗo tugnade hande eko winda toon to EP News hono kanko wiyeteɗo Dick Durbin omo jeeya yimɓe ardiɓe ɗon to fedde judiciaire wonde toon to Sénat donc jeeya toon to Illinois jeeya hen hono kanko sénateur John Fetterman jeeya toon to Pennsylvania sénateur Maggie Hassan jeeya toon to New Hampshire ene jeeya hen kadi sénateur Tim Kaine jeeya toon to Virginia sénateur Angus jeeya toon to Maine sénateur Jack Rosen jeeya toon to Nevada e sénatrice Jan Shaheen jeeya toon to New Hampshire donc ɓeɗo ene wayni ko ɓeɗo jeetoto kañumen certe makko kanko caksumo e won jaɓodiraɗe makko ɗum noon jante républicain ji ɗum woni ɓe dañi kamɓe républicain ji ken wona 60 voix eɓe jaɓodiri ken wona balɗe 40 beele gouvernement ma uddide eɓe mbawa continde toon Sénat e toon to sud représentant ji haalde ko fate hol peeje ɓe mbaɗata ha ko wiyete budget dañe wonande gouvernement fédéral kadi shutdown mo ganduɗa hono mum meɗen wadde histoire amérique jaaro hande e balɗe 40 beele en darto ko jiiɗa ɗum hen wona ha hande aéroport uji enen continue ha hande ustude avion ngaji poɗɗi diwde poɗɗi juurade
ɗum noon sibabunde woytade ɓe kamɓe efe ɓe ngala oɗo saha joni liggotol taw ko yimɓe wawi wallude hisnude ɗiɗo avion ngaji yo ndiw tawni kisi e walla kadi yo juur e kadi surtout yen rende yimɓe natoɓe yaltoɓe aéroport TSA ɗum noon ko compagnie sécurité wiccitoɓe yimɓe sene naata nder aéroport ha hande ko hesɗi toon to Washington e gouvernement makko kanko Donald Trump ɗum noon e wayni ko département toppitiɗo ko fate justice ɗum noon e jeeya hen FBI ene jeeya hen pelle goɗɗe gonɗe less mabɓe oɗo saha joni ɓe goni ko caɗele mawɗe ɗum noon sibabunde tugnare hande ko Washington Post ko windi wonde ko hitande ɓennude ono kamɓe FBI kamɓe département justice nde ɓe gari toon nde ene wayno ɓe joguino au moins kene wona ujunnaje 10 taw ko avocat ji taw kañumen liggotono koye département justice e pelle goɗɗe ceeguiɗe département justice ko wayno FBI groupe aji defandoji gueɗe laamu kono noon ne wayno ko tuggi tan laamu ngu fuɗɗi ko ha oɗo saha joni ene woni kene won ujunnaji 500 neɗɗo jalti ɗum noon ko guilayne taw kamɓe fof wonan avocat ji ene waɗi hen wonɓe avocat ji ene waɗi hen wonɓe taw ko liggueyaji goɗɗi ujunnaji 500 neɗɗo dole men ko soit ko yimɓe sekaɓe tawde ko kanko Donald Trump wi kala jiɗɗo yaade retraite omo rokka ɗum kalis ha septembre ɗum noon wonen ko ƴeftude ɗum won hen kadi ene wayno ko kañum hen koye men ko démission ɗum noon e wayni ko ɓeɗo yaltude men toon kamɓe département toppiti ko fate justice ɓe donki dañde lomtoɓe ɗumen ɗum noon e wayno ko tugnade kadi e yeruji dokkaɗe hono kanko Jan Pirro ene wayno ko kañum hoore mum ko liggotono toon to fax mo kanko Donald Trump addi ene wayno won toon to Washington DC e nder ko haali toon to fax wi wonde ko nde o ari nde hen o tawi heddi tan ko e nder bureau Washington DC ko ni wona capanɗe jeenayi taw prosecuteur way ɗum noon mun continue gila o fuɗɗi ha hande neldude email aji pour yimɓe jiɗɓe arde liggade toon e bureau makko walla toon to département justice Chicago aussi ko ɗen caɗele goni toon hono kanko gonɗo toon avocat laamu gonɗo toon Andrew Boutros o haali kadi e nder email o windi yimɓe hewɓe ganduɗa kañumen koye men ko meɗɓe wonde prosecuteur uji taw liggonade laamu yo gartu sen jiiɗi hebde liggey kono noon hay goto jabora ko oɗo saha joni ɗum ɗo fof noon ene wayno no hulli kadi hono yimɓe yaltoɓe école aji oɗo saha joni taw ko école aji patuɗe ko fate justice ko fate loi kañumen koye men natti jogade intérêt e ruttade ɗaɓɓude liggeyade toon to département justice sibabunde gueɗe kalateɗe walla gueɗe jiiyeteɗe hono kamɓe ardiɓe leydi ndi holno ɓe continue salade hoppude ɓeɗo liggotoɓe toon hurumu men ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni kamɓe département justice ko ɓuuri hewde hen ɗum noon ko bureau ji muɗum e yimɓe e bureau ji cenguiji muɗum ɗo oɗo saha joni en jogui bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to France kanko Nicolas Sarkozy o accitama kaso mo wonno hande ɗum noon arti toon to galle makko toon to Paris tumnare hande communiqué jaltuɗo ɓe mbi wonde ko waɗimo accitede ko sibabunde wonde kanko hoore makko hande nde ɓe putti toon to juge ɓe mbi wonde ko tawde ko baɗɗo appel ñawore waɗanode lewru ɓennuɗo ndu ɗum noon ñawore nde wino ko il faut ko sokke duuɓi 5 e ɗum noon sibabunde ɗum ɗon ene wayno ñawo kalfinnoɗo ko gueɗe makko hande wi noon ɗum noon tawde appel o nefata dimo oɗo saha joni kono noon woni koye jimandi département justice toon e ɗum noon ene faye makko kuule wonde ko o ala droit yiyade hay nokku ɗo e Amérique o ala kadi droit haaldude e woni yimɓe woni surtout henna gonɗo ministre de la justice hono kanko Gérard Darmanin kañum hoore mum jillinoɗomo toon to kaso lewru ɓennuɗo ndu donc ene wayno ko kanko Sarkozy o sokono ko toon to kaso biyeteɗo centre prison ene wayno ko o paama hande ɗum noon e nde huccite télévision mo haala o haali wi wonde ko wayno ko sokede toon ko hunde tinde no fewi o kadi ene wayno ko hunde kadi nde ganduɗa tiiɗande kala nangaɗo e ɗiɗo kasoji donc ɗum woni ko hunde kadi mettude no fewi kanko Sarkozy noon ene wayno nde huccite juge mo haala wi wonde d' abord kanko ko français e kadi mo yiɗi leydi makko kadi haade makko fof wonde koyo gonga yaltu ɗum noon kadi ene wayno ko kala ko kamɓe toppiri ko fate gueɗe ñawoji ko kala ko ɓe ɗaɓɓe makko ene wayno mo waɗa ɗum yeeso mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kanko mon arti toon to galle makko sifti ɗon tan kanko Sarkozy o takka ko gueɗe e hitande ujunnaji 2 e jeeɗiɗi won kalisaji ɗi o heeɓi ɗum noon koye junggo kanko gonnoɗo président mo Libye hono Mouammar Gaddafi e ɗum noon koye campagne makko pour ardade leydi France ene wayno kadi kanko Sarkozy kadi won ñawore wonde kadi fandemo ñawore nde kadi ko wiyade gueɗe goɗɗe kadi ɗe waɗi ɗum noon ko hadde enquête aji tuyande jotodirde e seedeji taw ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa jaɓɓude kuule ko wawi wonde fof ndeɗo ñawore kam ko fati oɗo kalis tuuma wonde ko
o heɓi ɗum to Libi ɗiɗi Muammar Gaddafi sibabu ndi ñawore makko woni koye appel oɗo saha joni o ɗaccitama ɗum noon o warti toon to galle makko heɓe no continue enquête pari aussi ha ñawoɓe wonɓe toon to cour d'appel jaltini ƴefta décision mum ko fati appel mo kanko avocat ji makko namdi o kanko Nicolas Sarkozy toon to Sénégal ha handi ko battande kanko Ousmane Sonko mo wonno hiccanki toon to Dakar e nder discours noon ko moɓodiral banɗogal toon hakkonte yimɓe Pastef e kanko Ousmane Sonko ɗum noon e wayno ko kanko Ousmane Sonko woni memini hen ono biyeteɗo Mame Niang kañum hoore mum wonno ko ministre de toppitide ko fati tourisme e laamu ancien président Macky Sall ene wayno ko kanko Ousmane Sonko haalino wi wonne ko no Mame Niang kañum hoore wujjini ken won 29 milliards francs CFA e ɗum noon e wayno ko nden oɗon saaha ono kanko Mame Niang o porti plainte Ousmane Sonko mbiyata diffamation ɗum noon e wayno on saaha kanko Mame Niang o ene wayno ko hawi e caggal muɗum Ousmane Sonko waɗi appel kadi o continue hawde kanko Mame Niang kadi o arti kadi e nder kanko hoore makko caggal nde Ousmane Sonko kadi haali inde makko ñande samedi ɓennuɗo o wi ko Ousmane Sonko ne foti hankkadi hersude hutorade inde makko o wi par ce que ene wayno ko sibabude Ousmane Sonko haalini ɗiɗon haaluji ene wayno ko oɗo saaha ɗo woni ɗo henne ko nguru makko e neɗɗagal makko fof koko boni kala ɗo o yaade pour omo ƴeewa liggey walla ɗo ƴeewata liggey yimɓe ɓe en gonata koye daaradisemo ɗum ɗon kono il faut ko toujours o artiri wonde wiide wonde ko cour suprême walla tribunal uji ñawnode o ɗiɗon kawuji ene wayno ko tawi wonde ko kala ko Ousmane Sonko haalanno ko hunde wodani kono Ousmane Sonko ne continue haala ɗum e wiide makko kanko Mame Niang kadi ɗum noon ko nde o ari télévision RFM ɗum walla TFM o wi wonde ko Ousmane Sonko ko woni ko musni hoore mum oɗo saha joni ko sibabude kañum hoore mum hankkadi ene wayno ñaawama wonde ko wawa wonde candidat koye de gurdam mum ko oy ɗum noon kadi ene wayno ko ɗum ɗon ko foɗɗere kanko Ousmane Sonko ronki modde ɗum oy donc ene wayno ko kanko Mame Niang ɗum noon kadi ko hunde nimsirani oy wiide makko kadi Ousmane Sonko ene foti andude hankkadi ko woni makko e muɗum ko surtout ko ɗiɗo kalise ɗe o haalata ɗi ɗum kadi ko hunde hankkadi ne o fonno uddude ɗum par ce que wi wonde ko ɗum ɗon ñaawama wodani etc kanko wi mo jogino preuve aji o addani caggal muɗum sibabu ɗum ɗon o kanko hoore makko ñaawama wonde ko tooñi oy donc hande kanko Mame Niang kadi o wi wonde ko omo continue hande yettude justice toon Sénégal hay sinde ko ardiɓe laamu ɓe canji ene wayno ko hande ala ko change justice o oy donc justice o kadi continue kañum hoore mum hesɗisindi wonde ko kanko Ousmane Sonko ko mbiya rabat d'arrêt pour wonde wawa continue wonde candidat e ɗum kadi ko hunde gongira e gonga Ousmane Sonko jogorani wonde candidat élection présidentielle Sénégal koye nden gurdam ko ngal ɗo kuulal kadi wona kuulal pour pawingal Ousmane Sonko walla bawɗo wonde fof ko kuulal leydi Sénégal donc bawnoɗo wonde fof ene woni justice o ko wiyata ɗum ala ɗum noon Ousmane Sonko koye mum hawri justice ma wi continue wiide mo ala o wawa wonde candidat toon to Mauritanie tumnade kadi e habaruji gummiri toon to journal Shams Marif ɗum noon e wayno ɓe mbi wonde ko journal goɗɗo Mourasilun ene wayno a waɗi enquête tawi wonde ko police mo kayiɗi nangi toon e yimɓe ɗiɗi ɗum noon yimɓeɓe kadi ko yimɓe mennoɗo sokede sibabude caɗele ɗe tawi ɗe nanguira joni ɗe ɓeɗo yimɓe kadi ɓe caggal nde police rewɓe mabɓe taw ɓe tinani par jamma yi surtout eɓe goni e motoji mabɓe eɓe circule abiɓe ha galleji mabɓe tawi toon to galleji mabɓe to ɓe jogui gueɗe kaɗaɗe ne jeeya hen kiloji tati résine cannabis butelaji 16 taw ko alcool paquetaji 13 ko hashish ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe ɓe mbaɗi toon pour yeyde ɗum toon to kayiɗi walla ɓennin ɗum ko way wonde fof ɓeɗo yimɓe tumaɓe kadi ko yimɓe ɗiɗo wo honnoɓe toon to leggal tantaji en kañumen koye men kadi meeɗi nanguede sibabude ndeɗo gueɗe oɗo saha joni ɓe nanggama e ɓene mofta koɓe ɓenninteɓe toon to suudu ñawore tumnade hande journal Shams Marif toon to Mali ɗum noon ko toon to frontiére gonɗo hakkude Mali e Mauritanie to wuuro wiyetego Leere yimɓe hewɓe ene wayno dogui toon ɗum noon ko nadde Mauritanie donc tumnade France 24 ne haali ɗum wonde ko ɓeɗo yimɓe dogɓe toon ene wayno ɓe mbi wonde ko groupe biyeteɗo soutien à l'islam et aux musulmans ɗum ko jenin taw goɗo groupe kadi ne wayno liggodirto elgayri kañum hoore mum ene wayno rokkunaɓe kono 24 heures wiide wonde koɓe jaltu wuuro ngo tumnade hande seedanteji ko kaali mbi wonde ko caggal koɓe jalti nde heddunaɓe toon fof en wayno ko mbarama ɗum noon ɓe mbi wonde ko kamɓe ɓeɗo en dogɓe wuuro Leere faade toon to frontiére Mauritanie ene ma ujunnaji tati neɗɗo
wiide maɓɓe kadi no wayno ɓeɗo ene wayno ko kamɓe jihadiyankoɓe ɓe tumi wonde ko ɓeɗo yimɓe jeeyaɓe ngoɗo wuuro wiyetego Leere ko yimɓe ganduɗa ko jamforoɓe jafimaɓe wonde kañumen koye minen jotodiri e militaire uji leydi Mali ɗum noon ko ɗum woni sababu kañumen koye men mbiɓe wonde ko Allah sago ɓe jalta ngoɗo wuuro par ce que ɓe nanodiri enen mumen ko ɓooyi wonde ko yimɓe wuuro ngo potani liggodirde e yimɓe militaire uji kono ene wayno ko yimɓe wuuro Leere ene wayno ko kañumen jamfiɓe ko ɗum waɗi oɗo saha joni kamɓe jihadiste uji wonɓe toon ɓe ko kamɓe goni e wuuro ngo donc ko laamu maɓɓe yahata toon ɗum noon siftindon tan ko ɓeɗo jihadiste uji ko kamɓe koye maɓɓe ɓe jeeya e waɗɓe blocus oɗo saha joni toon to Mali kala ko woni carburant wawa nadde toon ummade leyɗele takkiɗe Mali. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Afrique du Sud ne foti jaɓɓade baatu ngo mbiyata G20 ɗum noon ko leyɗele nde ganduɗa en jeeyaɗe kadi leyɗele wiyaɓe oɗo saha joni ene ɓamtaru men koko yaari yeeso e kadi e leyɗele kadi goɗɗe ɓe ganduɗa ɓamtiɗe ɗum noon ɗum tunnade hande ko winda toon to Appanus hono kanko Donald Trump e nder ko windi truth social makko ɗeɗo baɗɗo wi wonde ko ala neɗɗo koho taw ko jeeyaɗo Amérique jogoɗo tawede nguɗo bos o wiide makko kadi kanko Donald Trump ene wayno ko ɗum ɗo fof sibabude Afrique du Sud kañum woɗi mum koko yaɓɓi kuule ɗum yaɓɓi kadi haqqe innamaade en ɗum noon koye leydi gandirandi oɗo saha joni ene tampini yimɓe wiyeteɓe africaneuse en ɗum noon kadi kanko Donald Trump continue haalde kadi wi wonde ko kamɓe Afrique du Sud ko leydi gandirandi ne hefta leyɗele ɗe ganduɗa en taw ko africaneuse en jogui gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump on continue mo haala ɗum noon ko gila balbal fuɗɗi laamade États-Unis e surtout en kadi oɗon saha kadi ko taw ko Elon Musk en continue e liggade makko ɗum waɗi wayno ko Afrique du Sud waɗino réaction oɗon saha wi wonde ko kanko Donald Trump ko haala ko wasde andude holko woni Afrique du Sud e kanko Donald Trump e oɗon saha kadi o yamirino kala yimɓe jeeɓe toon to Afrique du Sud taw ko africaneuse en so tawi en jiiɗi arde États-Unis ne mbawi arde ɗum noon ko yidde dandude ɗumen ko wawi wonde fof kanko Donald Trump o wi wonde ko jogorani taweɗe nguɗo bos o jogorani kadi hay neɗɗo goto kanko Donald Trump e nder hande komo continue winde wi wonde ko africaneuse ɗum noon ko leñol gongol toon to taw ko tubakoɓe ɓe ganduɗa kalata ko ɗemgal africaneuse mbiyata ɗum taw kadi ko yimɓe ko origine men ko ɓuuri hen hewten ko Angleterre en ko yimɓe halfunoɓe toon kanko Donald Trump o wi wonde ko africaneuse en toon mbare enen toon kirse e kadi no en leyɗele mumen e kala nokkuji ɗi ganduɗa ɗi jeyno ko hen nehanno jawdi men ene wayno nen continue heftede ɗum noon e jaabol mum kono ministre toppitiɗo ko fate relation ngaji international hono kanko biyeteɗo Romadou Lamola o wi haaluji Donald Trump ɗi ko hunde nde forani wonde e hunde kadi ko hunde kanko hoore makko tan mo miijotonomo haala taw ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗa ko godani ɗum noon kanko ministre toppitiɗo ko relation ngaji international kanko Ronald Lamola o wi wonde actuellement e nder ko winda e nder kadi ko anda gueɗe ɗe Donald Trump haalata ɓe 125 yimɓe mayɓe toon sibabude haareji hakkude patuɗe ko fate leyɗele toon to Afrique du Sud waɗi ko tugi lewru avril hitan ujunnaji 20 ha lewru mars hitan ujunnaji 24 e ɓeɗo fof kadi ko yimɓe ɓaleɓe gonno o donc haalde ko wiyete en tubakoɓe ɗe mbare toon to Afrique du Sud ko hunde tan kanko Donald Trump o miijo e taw kadi omo hutoro ɗum pour gueɗe politique ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni noon kanko Donald Trump o welti o wi leydi makko wawa hay goto neldata toon to Afrique du Sud donc ene wayno ko ha hande jaabol makko kanko ministre toppitiɗo ko fate relation ngaji international o wi wonde ko leydi mabɓe Afrique du Sud ko continde e botu G20 jogorngu wangu toon ngu o wi so États-Unis ari so arani fof ala ko bonnotaɓe ɓe jinno États-Unis ara kono noon tawde États-Unis arani ɗum ɗon ala ko bonnata e botu ngu ɗum ɗo kadi ko hunde nde jogorani hadde botu ngu continde wadde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogui noon hande ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma altini 10 lewru novembre hitande ujunnaji 25 gasi ha laaɓi ma en gartu janggo so Allah jaaɓi ko musidɗo mon Amadou Touré haldanemo yembali jaam on jarama.